Yuda est-ce que aɗa Winder TV? Winder TV ɓurano walla français walla pular? Yuda wonne ɗon toujours mbima an heñade adata ko weñade toujours aɗa weñi Yuda comme bafal an kay ala fof ala def comme bafal Yuda bafal samorma ala def so yo won neɗɗo so wonani ko moɗum komi giri Yuda ala komi giriyas Yuda a teyat seeɗa pular wima heñade adata ko weñade a faami ala joni def aɗa wiya ko Winder TV mbiɗa somin andi Winder TV aɗa andi walla anda mbiɗa ɓurano walla pular walla wadda heɗoto yeyi haal Winder TV ko télé a faami ko télé enen mbaɗna ɗum yo Allah def wonami gay iyade hen Yuda ala yi def toon mbiɗen ay hokkam ala mo hokkani ko non ko min addarma Haroun par ce que an ala gonɗo yeyi e donc noon Windere TV ko immini affaire pulaw affaire fof jeeyi ɗum woni min o woni an o woni goɗɗo ɓe jeeyi gurlanto a faami kala to gonɗa tawet ha ɗon wallahi kala to nder suudu ma gonɗa maɓe tawi ha nder suudu ma ɓe mbadde ma koɓe jiiɗi waddudema ko haali gonga faami won neɗɗo piyakam walla toujours mbiyama an yaalo ɓe piyakam walla e piitama Yuda non def il faut def pamne kam Winder TV par ce que mbiɗa Winder TV pour fulɓe foof ɓe gara ɓe jotto ɓe mbaɗanma koɓe jiiɗi waɗa ndema ko foof mbaddu ɗumen am joni def min ɓe piya kam walla holko mbattami def soɓe jii kam min Yuda ɓe piitama Yuda ko gonɗa wona ka pullo ko pullo eyi ka ɓi pullo yeyi kadi ka haal pular yeyi Yuda ko an jeeyi ɗum walla def jeeyi ɗum ko télé ko télé ganduɗa hoorema ko télé mawɗe international haɗe daare partout mi yalta toon def eyi mi joni def son faami joni eyi ɓe gara joni par exemple ɗo joni so yi ha hunde waɗe télé he so paari so ɓe mbaɗa dela publicité ma ɓe gadda defe Yuda ɓe nana nder to wi Winder TV dela defe Yuda sa heeɓi ɗum ala kalta eyyi fami foti ganduɗa hoorema no Winder TV so ari yaltini image def yaltini image Yuda yaltini kadi image kadi fulɓe a faami woɓɓe yaltina beyi yaltina baali yaltina kadi coach meɗen waɗi non waɗi mana kadi oɗo Oumar Dor Koumi wona toon janno mom def Oumar Dor Koumi ka haskaɗɗani galle moon sa wi ar o waddema émission o ara ɗo waddema émission o yaltima e nder Winder TV defno defo leb tim hikka alors def hikko leb tim hikka def hasamo ceenoy def mi nodama latto yo ar mbaɗa émission hikka wadde tomba def wona kala nodde mum fo arat kala noddama wadde gasi o tampi wadde def Winder TV kala to nodɗa e Winder TV tawata to gonɗa ɗo a faami kala ko mbawaɗa wadde surtout ma fuutankoɓe kala to def Winder TV caméraman makko woni Amadou won kala nodɗama o waɗaɗema a faami sa noddi toon o samaɗema tan direct film ma ala probléme hay goto tan film mi def mbimami Yuda kala to gonɗa para kadi kala programme mo waɗa jogaɗo e Fouta sa noddi Winder TV ɓe tawet ha wadde somi ɗinnem noddat saɗa inna noddu so waɗi yange noddu wala somi ɗin def noddat so waɗi yange def noddat so waɗi ƴar def noddat a fami def eyyi so tawi def mi wiyama yomi Yuda an noon enen jogui ɗo yangue aɗa foti wadde présentation ma mi noddaɓe kadi def filme def kala ko mi nodde somi loti gandal juma def somi ɗe juma mi noddaɓe kadi def kadi filme gara film kadi def somi yeehi guese kadi mbiɗa soña def noddat filme mi somi artiri gawri ndi mi noddat filme mi somi lappoya mi noddat filme def somi waɗi gawri ndi e sakuji def mbiɗa artiri kala kadi mi noddat filme def garadde wadde def te surtout ma noon ko wayno affaire mawlude en a faami ko fati affaire dakaji en ɗum fof aɓe sa noddi ɓe gara Yuda sa noddi ɓe tan ɗum noon ɓe ngala hen hay probléme goto sa noddi ɓe tan ɓe gara ndeysan a faami Winder TV ko fuur enen pour enen fulɓe moƴƴi den moƴƴi eyyi moƴƴi min noon def ko ƴaro noddanmi inchallah somi hewti tan ƴaro mami nodduɓe inchallah mi gara ƴarno kam merci Allah no wawi won 72 heures sa wiyam garta mi gara def ana ɓeɗo ko yimmo ɓuuri wadde def iccam an ko ɗon jarata tan Yuda an ga heɓɗon tan ɗum tagui jiyami kala jiyami mbaɗa paari wono mbaɗa yaade ha ɓonen fatte makko e filme mi gon waɗi moƴƴi def waɗi mbaɗa noon ni def merci beaucoup def merci a fam a jar mi yaha mi wottoyo mi arani mi yaha wottoyo mi ara nodduɓe eyyi moƴƴi ala probléme ko ñamata ɗo ya ala probléme merci beaucoup merci jarama